ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Ziguinchor nder galle ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe kon waktu yoni ha to Mboto e nder galle ceerno Mamadou Ishaqa Kebe khalifa o e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal satti no feewi ya ngara e nder leydi ndi ha tentinona toon to garage mo Bomarise ñalawma hande o heeɓe jultuyannoɓe taw ko julde Pâques woni julde Issa yankoɓe dañi hen lor mawɗo no feewi jaggoɗo yangara o waɗi toon jillu muɗuma to leydi Mauritanie kuulala hadde yogay autoji circulde jamma o ha tente wuuro manggo ngo woni lamorgo ngo hanki jamma o polisaɓe hewɓe jippinama yogay boliɗi gam oɗo saaha jogade nden ka e kisal carburant leydi ndi to leydi Mali autorité ji leydi ndi joofima peɗeli yogay société ji yewɓe carburant ko ɓe jeeyi sababu ceergol ɗam ɗo hen kubbam kono teskama camion ngaji citerne kewɗi naati Bamako gam ɓeydude nden kay kisal kuɓɓama leydi ndi kala to Guinée Conakry sumgoji sarɗiyankoji kame local tijja ko nogase nayyi lewru mai landa model Kaliou Ba holliti kañum de geddiɗi sumgoji jeeyi sababu ko neɗɗo mum nanguede taƴana duuɓi e kaso taw koye ŋañŋañalde kabruji men manomen ha to Guinée Bissau Niger Nigéria Burkina Faso RDC Congo ma en jaata joolam jaɓeeri hakkunde Iran États-Unis de Amérique kame Israël musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamamɓe jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique,
Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde tati seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jeheten katon to Noksoɗa Mauritanie tawyintona Amadou Mbaye makam kutir ko nyotowo ngana keptinaɗo mo nyotol moma humpani moni kala wutte mum sa ligge dande nyalata ko yeɓede gila subaka ɗum noon ko dokke Allah noon ɓuuri jiiro mo Allah suɓi jangguini ɓuuri ko neɗɗo jangguini ɗum woni ko jomiraɗo rokki Amadou Mbaye makam kutir Mbaye ñotiyanke ngana so ñotinima tan a yoɗat kono Amadou Mbaye makam kutir ñotanta tan ko worɓe wona rewɓe kono noon kadi rewɓeɓe son jiiɗi woltinte worɓe mon walla weltinde bandiraɓe mon worɓe walla sehilaɓe mon ɗo mbawi jokkodirde Amadou Mbaye dima kam kutir Mbaye kalɗo gonɗa e windere nde kala hay soko fotoma neldudama aɗa daari walla neldama misir maɗa so ñotanima tan a yoɗat ɗum noon sa yiiɗi jokkodirde Amadou Mbaye makam kutir mbatta ko 00 222 46 85 23 44 jeheten ko ton to wendu bosiyaɓe ceerno Djiby Konté omo jogui beelema teddinirde dendagal bandiraɓe wendu bosiyaɓe naɓe kala kono kadi dendagal bandiraɓe taweteɓe e nder diwan wendu bosiyaɓe tenti noon gardiɗo fedde almuɓe Baye Niass e nder région de Matam kala kono ne kadi ha fayma département mo Bakel kala waɗaccani hay goto Madina Gounass Sénégal dendagal khalifaɓe diine aada dendagal almudagal e dendagal ɓesguji julɓe wiyaɓe ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu omo bismi ɗumen ɗum noon ko ñande jeetati nde omo jogui conférence baɗɗo fayida jamma juɓɓinteɗo ko fati diine e sifa neɗɗagal e gonka kala ñande jeenayi nde ko ñande wo timminta nde deftere Qur'anil Karim nde wo tafsirananno wonande julɓeɓe e nder lewru korka Allah teddunɗo ko ñande hen deftere nde duwete sanga 10 heures ha fayma 14 heures so jomiraɗo haaji omo bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala hay goto o faltaki kabruji men ɗemgala pulara gonɗen koye leydi ndi Sénégal hande oɗo henna jamma sanga 20 heures ɓesguji Sénégal naɓe ene ɗamini discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye faade ɓesguji leydi ndi kono kadi siftinde mon ko hanki waɗimo duuɓi ɗiɗi ko are gardigu lefol laamu ngu beele won waylo goɗɗo walla ala ha hande ɓesguji leydi ndi ene namde holko padi e nguɗo henna laamu Bassirou Diomaye Faye ngu ganduɗa hande o dañi duuɓi ɗiɗi hande onon discours makko ma o arte golle ɗe o dañi wadde e kuccam golle payade ɗe ngam heɓanademo ñalawma janggo ko 4 avril ngam yuɓɓindemo toon to wuuro Thiés siɗama sinkama waɗama ararayuji bolɗi kala ñantama pentirama fewnama ɓen tambiɓe ganni e pine genni ndi tenti noon finoɓe région de Thiés kala kolliti ene keɓani o ñalawma kono kadi civil en finoɓe toona kolliti kañumene militaire ma ceppu ma joyongo ma jana ɗum genni ndi ha tenti noon o région de Thiés mo ganduɗa suuɓi ɗum ko hoorejo leydi ndi ngam oɗo sakay hokkude teddungal Thiessois naɓe e Sénégal naɓe kala ene keeɓi ñalawma janggo manditare leydi Sénégal duuɓi 60 ko Sénégal jeyti hoore mum ɗum woni ñalawma janggo e nder genni ndi leydi ndi Sénégal kala gattaten koye caɗele yangara teskade nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon nder leydi to Sénégal finoɓe toon ɓe guuri ko caɗele mawɗe o saaha woni pasuji hayso seeɗa ɓeydima ngam sattude yangara ɓe jahata koye saretaji ɓe koye motoje ɓe koye autoji suuɗoyɗo jeeyi sababu noon ko pelle sandikaji natan ɓe hofgo juuɗe yangara to banggue autoji ɗum ko caggal nde joomen autoji gulliti caɗele ɗe guure e dow ɗi booli guilay litali police aɓe gendarme aɓe douanier ala kala ko acciɓe hen haydara ha tenti kadi wonande caɗele mawɗe pawade e dow mabɓe to banggue circulde yangara jamma sanga minuit ha wiyete koko darti ala kala ko nafata ɓe jiiɗi ko gollade kamɓe joom en ɗin werlaji ɗum ko caggal nde ɓe natanno
hofgo juuɗe balɗe tati ɓe ɓeydi hen balɗe tati hannde aɓe natani ñalawma ɓe ɗimmo ɗum ko caggal daawal ɗimmal ngal ɓe natani ko wayno Dakaru ngoɗo hen wuro hayso woni gueɗe fo jaalima ɗo hen wona ha woro ene jeeyi sababu noon bisuji kelaɗi hen otoji kelaɗi hen kono noon ko wayno Yango e bisuji Dakar Dem Dikk aftu goɗɗi kala enen doga e Dakar woni hen taxi ji kadi kañumenne kadi enen doga yangara muɗum no fotiri kala ko wona ɗum ko noon jagorɗo yangara o woni Yakuba Dieng waɗi hannde jillu moma toon to garage Bo Marisé ngam oɗo saha hollirde kuccam mabɓe ko ɓeydude darde addude bisuji Dakar Dem Dikk wallude ɓe juukiɓe toon to garage Bo Marisé kala beele mbawa jultoyde julde Pak eɗen gandi ko julde Isa iyankoɓe koko yonti no feewi ngam ñamoyde ngalak kala mo anda ngalaka yo ar Sénégal ɗum noon wonande ko gosi guerte moɓe keewi yarde e kala hitande so julde mabɓe yonti ɗum noon o holliti toon wonande maɓe gummin kaldigal hakkude mabɓe e joomen otoji ɗi kono o holliti omo andi Dakar yangara o ne newi seeɗa kono mandi nder leydi to ne satti saabu hewɓe hen taw ko en joguiɓe otoji privé ne jiiɗa dogde kula haade otoji men kelede o holliti noon maɓe gartoy e peeje mawɗe ngam sakkande ɗeɗo henne gueɗe peeje beele ɗe gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawol e nder leydi ndi Sénégal G7 ko syndicat ji toppitiɓe jangde lesre nde leydi ndi Sénégal ƴettunoma pellital joɗodade e hoore jagoɗo leydi Sénégal ɗum wonno ko hanki kono ɓe kolliti kamɓe noon nden jonde laataki ngam andudeɓe gueɗe kala kaldanoɗe ala kala ko laati hen wi noon ko kolaɗo kuuɓal syndicat mabɓe woni Amadou Diédhiou o holliti hen wonande kay hande ɓe kolli ko mette mabɓe ko fati banggue kuppugol jobdi mabɓe taw sariya o ene yamiri yoɓe ceppu walla ni yoɓe kof juuɗe mabɓe so tawi ɓe keɓani kay wonande fandare nde ɓe joguiti e koɓe jiiɗi wadde ko gartaten koye caɗele ndiyama finoɓe nder département Mbacké ene tawi Touba région de Diourbel kene tolno e 13 wuuro taw koye wuuro tawetego nder commune mbiyata Touba Mbal walla mbiyen Touba Mbul ne tawi nder département mo Mbacké finoɓe toon kolliti nguuri ko caɗele mawɗe no feewi ɓene goya ndeelam kuɓam ɓeydima ɓene goya goɗɗum kamɓe ko ɗom ka tampiniɓe wi Sokhna Diagne o holliti caɗele mabɓe hannde ko ɗum ko mawka no feewi ɓe mbetti juuɗe faade autorité ji taweteɓe toon nde mbawata faabadeɓe ko ɓuri yawde forage mabɓe o saaha koko boni ko caɗele mawɗe tan woni ko wonaniɓe toon gartaten koye jagorɗo communication woni Aliou Sall télécommunication ɗo kalaten omona woni e nder conférence makko toon to building Mamadou Dia ɗum noon ko 9e étage ko toon waɗi batu makko ngam yaltinde doggol hande o ngol doggol noon ko doggol ɗin média ji jayɗeli kettinaɗi to banggue laamu leydi ndi ko fate banggue wonande haalisaji appi ɗi laamu ngu wallata ɗi ɗum noon o saaha hewɓe nan jappi noppine paadi kala ko wawi hen wonde taw koye dow oɗon sifa gartaten koko hamni no feewi ko fate viol hen jeeɗiɗo beddama e kaso ɓenni toon ɗum ko caggal nde ɓe nanggano toon to cité mixta eɗen gandi ko cité hande ɓurɗo wawde nanguede dabati gorkati en sukaɓe worɓe luwoɓe toon ne mbaɗa gueɗe joɗani hunde noon ɓeyduno hunde sen duttima caggal ko guila 5 lewru février 2026 omo gonɗen en jaayi ko suka debbo mo duuɓi 15 jaadunoɗo e nene mum to jeere mawde nde Louga ko toon o majjiri nene makko taw koye tayaɗe makko o ƴetti oto alo Dakar nde o joli hen nde noon suka gorko mo andodiri TikTok ko ono dogani ngam tawde ɗum Dakar on wiyete ko Oumar Diop ɓurɗo andirede Boun Khattaba on noon koye TikTok ɓe gandodirno caggal noon kanko suka debbo omo jogui numéro gorko o ñaagui chauffeur alo Dakar nde noddantamo suka gorko on nde nooti ko on arnimo toon to Pikine nawimo toon to cité mixa galle sehilmum ɓiɗen Idi Baro kamɓe kala ɓe mbaɗe makko yahata yimɓe no feewi kamɓe dal nangaɓe e on gueɗe ɗen gueɗe cofɗe ɗum ko caggal localisation baɗaɗo wonande on waɗa koye mayirɗe ndu lewru mars mayduɗo hen ndo kanko en an Ndiaye o holliti noon o wondi Oumar Diop laabi kewɗi no feewi Mouhtar Lo mo duuɓi 21 ko noonne kadi nanggama hen
Sala Touré mo duuɓi nogas e goo ko noonne kadi wonde Mamadou Diagna duuɓi nogas ene wondi kadi kamɓe kala kodi duuɓi nogas e nayya Mathieu 22 ans yarata Idi Baro 34 ko noon aɓe joni bon Khaddabo ko duuɓi nogas e nayya kamɓe kala ɓe beddama e nder kaso kono Oumar Dioboni tuma ko fati banggue wonande dossier Pape Cheikh Diallo on noon testama ne jogui sida hewɓe mabɓe hannde mbaɗama e test taw koye dow oɗon sifa kene tolno 154 kilo huɗo bonko ko woni ko tetta e nder Dakar tato waɗoɓe trafic on drogue mbiyama tep toon to Thiaroye sur Mer ne wonde ko noon kami geeji waya o saaha noon loskoji min jokki e sifa mabɓe ngam jaggude gueɗe kewɗe gonɗe caggal mabɓe dossier mo ganduɗa ha hande siltata ñalawma garɗo kala ne ɓeydo layde on dossier mo ɓinniri dossier Pape Cheikh Diallo debati gorkati ena médecin goto jinnoɗo wartade kañum wiya teb to Bowal ADBT yinno ko yaltude leydi ndi inde makko ene haala ko fati gueɗe debati gorkaten siftini moon hande o dossier ji kewɗi e ɓen inɗe kay kaleteɗe hen hewɓe hen koye ko musde kono ko waɗa ɗum ko as John mo ganduɗa to Mbakke to Touba Mbakke goto e goto kay ɓe wonduno hen woni hen mbiyat toon teb kañumne nanggama ko toon kadi toon to Ndar jangguinowo goto kañum wiyama hen teb jangguinowo Alqouranil Karim taw koye dow on sifa ma en gartoye on dossier so tawi jomiraɗo haaji jeheten ko toon to Matam wonande préfet département du Matam tenen fayi o holliti wonande mahango université mo ganduɗa ko Souleymani Niang o saaha temedere nde 85 gasi ko heddi ko natti hewde ɓoyata ɗen gueɗe kala ma gasa ha ɓen janggoɓe mbatta jangude toon to wonande université mo Matam golle mum ne ɓosa no fewi paɗen ko toon to leydi Mauritanie wonande kuulal ustugol yangara walla ni hadde yangara jamma o ɗum noon koye Nouakchott hay nokkuji kewɗi kala hanki jamma o ngal kuulal fuɗɗima woni hanki sangam minuit alhamis hanki sangam minuit ko nden ngal kuulal fuɗɗi tinama noon wonande patrouille mawɗo no fewi hakkude police gendarmerie couvre-feu wonande otoji kuulal hirtolelo otoji koko yani to Mauritanie to ɗi otoji kay so hirande nde gasi tan hankkadine hay oto goto huɓata ɗum noon o saaha kam ne teska ma cuurki usto ma dirali gusto ɗen gueɗe kala hewɓe kadi yahannoɓe kirɗeli en kala ma usto no fewi so wona kay jaruɗo koyngal walla goɗɗum kam ko hay wonde kala ko ustugol ko fate banggue wonande kuɓɓam beele leydi ndi wona économique baɗɗo fayida no fewi ko wona ɗum ko noon to banggue wonande ɓeydogol ceergol gaz carburant e nder leydi ndi wonande ardiɓe lundo hewɓe e rima kaldigal beele o prix wo itte walla uste saabu moƴƴanani ɓiɓɓe leydi ndi ɓe mbawata ɗum hay seeɗa wonande dental landaji lundo yinnoɓe seppude ɗum ko ñande asende ngam hollirde metti mumen mawɗe no fewi ko fate banggue ngol ɓeydogol ceergol no fewi gouverneur mo Tavérère Zeyna holliti loppet ala e ngoɗo seppo firti ko gon seppo hayti latade hoorejo ɗe ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani wadañi jooɗodade yogay terɗe lundo ngo ngam famodirde mabɓe jeeyi sabab ɓeydogol o coggu Mauritanie ɗo jogata ɗo koko ɓeydi e nden jeere no fewi ɗum noon so tawi Mauritanie ɓeydani ma dañan ɗum caɗele mawɗe no fewi taw koye dow oɗon fanno hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani jooɗodima e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal Cheikh Niang on noon addi ko ɓatake giwɗo e hoorejo leydi Sénégal yettini ɗum ene ɗoftimo jagorɗo nande makko mo leydi Mauritanie on ɓattake ne windi hen bismago hoorejo leydi Sénégal hoorejo leydi Mauritanie ngam ɓeydude gilli e cehilagal e golle hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala holliti ɗum wonde Cheikh Niassa jagorɗo o mo leydi ndi Sénégal keddoɗen koye leydi Mauritanie teskede ɓeydugol ko fate gaz e nder leydi ndi kono finoɓe to Nouadhibou ɓe goyata ko ndiyam hewɓe hen ko mana tawi leeɗe e galleji
en ƴeewa ndiyam balɗe tati jomen jooɗo ndiyam ala woni hen ko caɗele kuura hewɓe hen kultini ƴettude teewi liɗɗi wadde hay nder frigoji ko caɗele mawɗe no feewi to banggue ndiyam kono kadi gaz o ko ɓeydi ko hewɓe hen kolliti ko saɗede mawde wonanannoɓe nde tawno nokku ene ɓuuɓa ha ɓurta hewɓe ko hen gulnanno ndiyam so tawi ɗe gueɗe gaari ɓeydugol ngol ma won tan ɓe caɗele mawɗe no feewi ta jour ko cetal balle e nder genni ndi ɓe kolliti kamɓene maɓe ɓeydu sembe balle faade famille ji ɓe ngala doole no feewi ɗum ko caggal teskede ɓeydugol coggu carburant e nder gendi leydi ndi kala ko wona ɗum ko noon wonande étudiaji Mauritanie taweteɓe caggal leydi Mauritanie ɓe erima autorité ji leydi Mauritanie wonande kay nde joɓata bourse mabɓe ɓen taweteɓe toon to Tunisie Sénégal Algérie ha faynma e nokkuji keddiɗi kala ɓe kolliti ɓe guuri ko mette e caɗele mawɗe no feewi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Tidiane Thiam e délégation banque mondial de développement woni FMI ɓe jillima hanki o yoga cuuɗi safara tawite nder Nouakchott taw koye fannuji keñoraɗi e ɓen ƴettaɓe en charge pour cafre ngam yurnitade caɗele duumiɗe e pittali ɓen e ko nandi hen kala jeheten ko aton to Guidy Maka taw yen toon musidɗo men Zakaria Samba Dia ñalɗi cellal ɓalli yuɓɓinama toon Zakaria Samba Dia mi salminima. jamal ñalmi bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine makko compital men ɗo e nder diwan meɗen e guiɗi makko uddi ɗo e nam e nder diwan meɗen e guiɗi makko ñalɗi taw kadi ko ñalɗi cellal ɓalli wonande noon taw kadi ko caravane mo gandanɗa hoore ma waɗa koye yesso teddugal ruttude hommage wonande on ɗon mo gandanɗa hoore ma ko safriyanke tillannoɗo ko fate banggue cellal ɓalli wonande biyeteɗo Bala Diakité e taw kadi ɗin ɗon ñalɗi fuɗɗino ko guila ñande nogas e jeegom lewru men tawata ɓiri hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom ha heeɓi capanɗe tati lewru ndu tawi kadi e ɗeɗo golle noon ene ardi ɗum wonande yoga e yimɓe dilloɓe ko fate banggue e janggoɓe e duuɗe e jaabi hattirde noon kadi ha e dilloɓe ko fate banggue wonande cellal ɓalli taw kadi ko ɓiɓɓe e Guidy Makankoɓe wonande noon ɓe dutti teddugal wonande oɗo biyeteɗo Bala Diakité taw kadi ko dillannoɗo ko fate banggue e cellal ɓalli tawi kadi ɗiɗo ñalɗi noon waɗama hen golle mantiniɗo no feewi rendo ngo hewɓe gaari tigui rigui gam notade ɗiɗo ñalɗi wawde tigui rigui wadde holkiso ko fate banggue cellal ɓalli mum nonne kadi ha e hebde hen safaruji taw kadi ko Allah ɓoola wonande ɓeɗo sukaɓe dariɓe gam tigui ruttude teddugal wonande oɗo biyetenoɗo Bala Diakité taw kadi ko dillannoɗo ko fate banggue wonande cellal ɓalli ɗo e nder diwan Guidy Makko e oɗo ñalawma talata jawtuɗo ɗo e namno hedde waktuji 17 kikiɗe wonande teskama ɗo cuumu wonande bitique goto e nder jeerde Selibaɓe taw kadi ko bitique on ɗon biyeteɗo Towwol Amadou taw kadi teska toon ko cuumu kewgu doole no fewi wonande on ɗon bitique noon sumi cuumu kewgu doole no fewi kono kandi yacca nodda wonande ɓeɗon halfinaɓe ko fate banggue ñippude cumuji woni e sapeur pompier mbawi arde tigui rigui e fabade on ɗon nokku gam tigui wawde dartinde ko fate banggue ngol ɗon jeygol kuɓɓunoɗo e on ɗon bitique biyeteɗo Towwol Amadou tawateɗo e nder jeerede Selibaɓe e hakkude e wuuro ngo henna taw kadi on ɗon bitique tawte ko e nder jeerede Selibaɓe taw kadi ko hakkude e wuuro ngo Selibaɓe. Zakaria Samba Dia Bekera gam Ayaw Weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera ngam Ayaw Weltare TV to Guidy Maga ɗum moddi kumpital men ɗemgal Pular e nder genidi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali sembe armée leydi Mali koninkoɓe faama waɗi communiqué hanki o état major général armée leydi ɓe kolliti ñande 2 avril ko heccanki wonno ken tolno kilométre ji nogas noko biyeɗo Marakala ko toon e ballal renseignement ndiwo ɓen jani toon e camp heblo ɓen joguitiɓe capanɗe joyo sagata ɓe teɓɓiti pittali men e wideɓe ɓe elmini ɗumen kono kadi ɓe tetti kaptorɗe kewɗe ɓe nderguiti toon wonande keblorɗe kewɗe ɓe kollitima ɓe jokku ngo felo haɓe gaddana jaam ɓesguji leydi ndi gona e wellitare ya ngara kame jawɗele mumen kala o communiqué woni mo yaltinum hanki o état major général armée leydi Mali patrouille dendaɗo ɗum ko AS Mali Burkina Niger en juutendi keeri leyɗele mabɓe tati ɗe kala woni keerol Mali Mali leydi Niger Burkina Faso ɓe kolliti noon e nder on patrouille moɓe mbaɗi o
ɓe mbawi nangude toon e teɓɓidde e tettude gueɗe kewɗe gujjanoɗe guila e daabeji hay ko nandi en kala matériel uji kewɗi ɓe puftini waɗanoɓe janguji hewɓe woni hen pittalɗi ɓe guitti taw ko dartinoɓe e dow mabɓe e nden fandare kala muɗɗuma général Assimi Goïta kam woni hoorejo leydi ndi on kam woni hoorejo leydi ndi kanko oɗo hen général Assimi Goïta o suɓima biyeteɗo général Issa Ousmane Coulibaly on woni jagorɗo administration territorial leydi ndi woni porte parole gouvernement o lomti e dow on sifa ko général Abdoulaye Mayiga eɗen gandi général Abdoulaye Mayiga on woni hoore jagorɗo leydi Mali on ne kadi wonno kadi porte parole gouvernement leydi Mali o saaha noon poste gouvernement poste wonande porte parole o gouvernement mo leydi Mali o wonti ɗum wonande Issa Ousmane Coulibaly ko on woni mo hoorejo leydi ndi toɗɗi o saaha général Abdoulaye Mayiga heddorima e poste hoorejo jagorɗo leydi ndi ko fate hydrocarbure taw ko indelam kubbama communiqué ji kewɗi kay jaltuɗi e nder leydi Mali tinama guila canki camion ngaji citerne kewɗi naati Bamako ngam ɓeydude sembe fawru carburant e nder leydi ndi ɗon ɗo laamu leydi ndi joofi peɗeli ngol joofugol noon ko hollirde kay wonande ɗi société ji joguiɗi ndelam kuɓɓam leydi ɗi ko ɓe jeeyi sabab ɓeydugol gaz kame pétrole ɗe gueɗe kala kono duko wongo ngo kay ko duko ɗannotoɓe leydi ndi ɓe kolliti ceergol ko fate yangara ɗo yiɓetono temedere wattama 300 ɗo wonno 300 ma jelno 600 yangara o hande ene mette leydi Mali ga ko banggue arme leydi ndi to banggue joguitiɓe ko heddi ko ko sofreɓe emprunteɓe ene seeri ceergol ha ganduɗa hande so tawi a wallidiri dawol ɓerdema kala daroto ko joguiɗa e haaliss kala a yettotako hayso tawi woni ko kilométre uji 3 ko saɗɗede mawde no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry sumgoji sarɗiyankoji local tijjaɗi 29 lewru me fandu ndu so jomiraɗo haaji wonde parti modèle ko landa Aliou Ba holliti e nder kayitol ngol ɓe jeltini hanki ɗum koye caggal batu mabɓe gooɓe jiile oɗo sa kamɓene ɓe geddini ɗi sumgoji ɓe tawtotake ɗi sumgoji ɗo ganduɗa neɗɗo mabɓe Aliou Ba nanganoɗo gila tan wonande nanganoɗo gila mayirɗe décembre 2024 ñaawa janvier 2025 duuɓi ɗiɗi e nder kaso taw koye ŋañŋañalde wiyede yenni hooreji ndi tawala kala konngol kiñangol tawamo yenni ɗum e wiide landa mabɓe ka eɗen gandi sumgoji 27 décembre 2025 koɓe geddunoɓe ɓe tawtoraka ɓe kolliti ɗi sumgoji sarɗiyankoji local ɗine kadi kamɓene ɓe tawtortake gam hollirde mette mabɓe faade wonande ko neɗɗo mabɓe o waɗa ko hen to Guinée Bissau loni holliri fayre mum mawde no feewi e mayde Blanta o suka tawaɗon e maayi waɗɗani Bissau capital ngal taw koye guese to wonnoto o suka mo duuɓi 50 pawɗi kewɗo darde no feewi gardiɗo yoga e pelle société civile kono kadi mo miiji mum yaadano e genti militaire laamiɓe joni ɓe o eretono e kala saa ko tugnorgal leydi ndi yo artire beele lamɗo leydi civil wawa dañede kono ɗum ko hanki temedde puɗɗinoma seppude e nder Bissau kono ko dadiɓe jalti bedde mabɓe la kermosinaji kewɗi no feewi farki ko ɗon noon ɗi seppoji katti hewɓe kolliti mette e fayre ko fate banggue wonande mayde oɗo henna suka gorko mo ganduɗa ko gendiyanke darannoɗo gendi leydi muɗɗuma paɗen ko toon to Cameroun ko ñalɗi lulde gila hanki fayi hande woni ko woni hakkude cuuɗi sarɗiyeji ɗiɗi sur sarɗiyeru mawndu kame sur sarɗiyeru toksur woni Sénat kame parlement o kala ɓe goni koye lulde gam ƴewde tefoore ɗaɓɓande nde yiɗi kay hooreji len ndi darnude poste cukko hooreji ndi ko ɓer vice président de la république o saha ko hen ɓe goni hewɓe noon gadden miijoji beele Paul Biya yiɗani foftoyade beele ƴeewmo lomtini ɗon koye ngon miijo tigui
on saha ɓe goni kamɓe ɓen suudi sarɗiyeji leydi Cameroun to Madagascar kene tolnoye 13 neɗɗo mbiyama teep darima e yeeso procureur mo Antananarivo capital ngal ɗum noon jeeyi sababu tuuma ko yidde warde ɓe président o wonande génie militaire mo ganduɗa ko kam tigui ittuno fulluno laamu hoorede ndi taw oɗo saaha mo ganduɗa ko hooreji laamu faddewu kamɓene ɓe tuuma ko yinnode kay derguidde laamu makko jeeyi sababu noon ɓe darima e yeeso procureur mo Antananarivo to Niger Abdourahmane Tiani itti wonande kay nationalité ji yimɓe ɗiɗo oɗon gandi ɓe tagin toon sariya kala nanguiraɗo gueɗe ceɓɓitiɗe kayitaji mum koko tettete guila e carte mum d'identité kayit mum jibinande passeport mum permis mum gueɗe mum kala ma tette ala titre hay goto e nder leydi ndi ɗum noon oɗon gandi guila octobre 2024 ken tolno yimɓe nogas kayitaji men tettama hanki o noon wonande kay ɗiɗo kayitaji mabɓe tettama Aminata Takuba Koye woni Bourema ne wonde Djibo Yaya ɓeɗo hen ɗiɗo kayitaji mabɓe tettama natti jogade titre e nder leydi ndi haydara ɓe tuuma noon wonande kay ko wallidde ɓe jeeya kay leydi ndi ko fate peeje bonnude gueɗe kewɗe walla ustude e wonande kay sembe laamu leydi ndi guila e ñagoje hay goɗɗum kala wonande Mohamed Bazoum eɗen gandi kam wonno hoore leydi ndi mandama ko joofi hanki joofi noon koto kaso eɗen gandi o follono ko guila 2023 follimo ko général Abdourahmane Sani guila nden noon ko celnode démission de o sali sifde haydara kanko e debbo makko kala koye kaso ɓe gonno so tawi o waɗano ko coup d'état ko hanki manda makko jofanno o saaha hewɓe mbiya holi saria mo manda mum joofi ne tawi kaso teno baɗano coup d'état accitaka ko ɗum ko avocat makko erima nde o accitte kanko e jomsuudu makko ɓuri yawde yaccade to Nigéria hakkude Tchad Mahamad Idrissa Déby itno waɗi jilum hanki toon to Abidjan laamugo leydi Nigéria hakkude makko e Tinubu Bola Ahmed ɗum noon ko yidde tafde nden kay kisal to lak Tchad ɓeydude nden kay kisal ɓe worɓe mbayriti yindirde ko gila tan nogas e tati lewru mai 2024 ɗum noon ko piilungal lefol laamu hooreji leydi Tchad toon to jamena o saaha ɓe gatta koye keerol hakkude leydi maɓɓe ɓeydude nden ka kisal taw koye dow oɗon fannu to Burkina Faso cimtol ngol Human Rights Watch yaltini ko fate wargoji muusɗi baɗaɗi e jamburu en tawi teɓe leydi 2023 ha fayanma ɗo henna ko ene tolno 1,600 neɗɗo woni ko pittali men guitta hakkude armée leydi ndi kami pelle joguitiɗe so wona armée o tan yooɓi pittali jamburu en ko pelle joguitiɗe zenim ko ɓen jooɓi pittali jamburu en cumuji kewɗi gueɗe kewɗe tuuma hakkude laamu ngu e pelle joguitiɗe ɓittiɓe ɗon ɓe ko caɗele bonɗe guuri to RDC Congo rebelle mo ADF eɗen gandi jeeya koye l'organisation état islamique ɓe mbaɗi wargoji bonɗi no fewi ɗum ko heccanki o to wuro wiyetengo Mambos ne tawe e nder Lituri ne tawi nder Lituri ken tolno e nogas e tato jamburu woni waraɓe toon wargoji bonɗi hakkude jaseje cabbi e gueɗe goɗɗe kala taw koye dow ɗiɗon fannuji kala paaɗen koto joolam jaberi armée leydi Iran taw koye jayde leydi Iran ɓe kolliti ɓe teɓɓiti ndiwowa waño ka leydi Amérique weynoka ka ɓe kolliti e ballal armée leydi maɓɓe taw koye waktuji seeɗa ñalawma hannde o ɓe teɓɓiti kalana ka avion type wonande F-15 walla ni F-35 piloɗo so mayɗo gurɗo aɓe jokki yiilade beele ɓe mbiyamo teep so mayɗo walla gurɗo kono ɓe kolliti kam kalana ɓe memi ɗuma tene ɓe derguitika ko way wonde kala ɓe kolliti ko laaña waño ka États-Unis de Amérique rebelle Houthi wallidiɓe Iran tawiteɓe to Yémen ɓe kolliti 3e missile jangu ɓe mbaɗi ɗum faade wonande Israël kamɓe jeyti nguɗon jangu Donald Trump riwi jagorɗo ñawoje leydi Amérique woni Pam Bondi o holliti golle mum jahani hay seeɗa o toɗɗima gonnoɗo avocat makko haade goɗɗo dañede on woni jagorɗo ñawoje leydi ndi Israël holliri metti mum faade leydi France hakkude Tel Aviv kame Paris welani no fewi ɗum ko caggal nde Paris haaɗi
laade avion taw kadi ganduɗa ko Amerique jolnude pettoje mawɗe rewde weeyo leydi mum faade toon to Israila taw Israila kadi ne jogori fukkoyde ɗum e ɓesguji wonande woɗɓe kala ha toon to Liban e kono ndi en kala ɗo saaha noon France holliti yo nani to ene jaɓani ɗen laaɗe ndewa e dow weeyo leydi muɗum ko wona ɗum ko noon Tel Aviv Israila holliti kañumne sodata kaptorɗe toon to leydi France e dow ndin mbaji kala to Kiban hanki o ko manifestation mawɗo waɗi toon to lamorgo maɓɓe ngo ɗum ko lamorgo leydi Kiban ɗum noon ko hollirde mette maɓɓe wonande faade embargo mo mbaɗa wonde ittete ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen so haaji jomiraɗo ala ko faddi ma on ketto musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo en gone jaam